bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe gonɗen ɗo koye wome wiyetengo feego woɗaɓe e gardugol Alhaji Aboubacar Djibril Wade Sow walla Boubacar Djibril Wade Sow gonɗen koye commune mo Labgal nane en jii rewɓe unannoɓe ne mbaɗa cibi jaam jaam ina poɓɓa ne jaada hen ɗum wonko haaltata e nder leñol men eɗen gandi ɗo waɗatno ɗo wiyeteno tugunde ina joguino gueɗal ngal ganduɗa bandiraɓe rewɓe hewɓe hen jimanno wandaɓe mumen worɓe ɗanniyankoɓe sagataɓe fulɓe yontaɓe susɓe saliɓe yaware huɗotoɓe gacce heɓotoɓe belka ɓe andota ko funti kadi ko hen yimɓe jewtanno hen kaldanno cibi jaam jaam on jii golle ɗe no jarata ni moni fof ne jogui ko yimanno bandum goko ne jogui mo yimanno e jimɗe nafannoji tawi ko coftinoji ɗum koye e tugunde wonanno hanki en jii nanɗo majjani mayani on jii ɓeɗo bandiraɓe rewɓe no mannoɗen ñalawmaji meɗen e wuro bellu to bandiraɓe men jawɓe ɓe en jii darde mabɓe ɗoɓe daari ɗo wonkoɓe pewnata wonkoɓe gone fewjude ɗum noon yummagal goto yimɓe yummaɓe galle hen noon ɗo bisimilla an kam ko donɗa ko ɗum ɗo ko ɗele he goni yomin jii koɗe goni koɗe kalata ngal ɗo woni ɓeddugal ngal ngal ɗo suɗɗirama watte ko ɗo walla dokka neɗɗo heddande yara walla hokke heddande walla hokke heddande yara beele joni no weeɓi no wayanno nde ni no mbawɗon onon e saaha moon wawde fewno ɗum guila e pennugol itta kettugol waɗa tawe yaltinde mabel suwaɓe ne mbawi ɗum on jangguiniɓe ɗum ha joni iwane amen ene waɗi ha joni ina waɗi iwane amen ha yon cumalleji ni min ɓirat min lalowo min gor min mbaɗa pedande min cippoya eyi nene andi koye mawɓe galle hen jeeɗa beele ɗum ha joni en hedde sukaɓe holko jangguinoɓe ko faade Pulaagu hanki ko tawno ko hedde ha joni min tawno mawɓe amen ko ha joni e ɗum dogoye amen majjani mayani min ɓirat min pendat min cippoya min ceppo gawri min ono min mbaɗa lacciri min mbaɗa ñiiri meyri ɗum ko fina tawa baba neɗan kam ko Dakar gonɗa ande a jangguinama ɗum bintan jangguinima ɗum min Dakar gonmi kono mbeɗa wawi ɓerde mbeɗa wawi yoode ka élève komi élève komi gaynaka élève gaynaka élève gaynaka ɗum ɗo sawi ko gonga tan firtam ɗum sumalle woni ɗo sumalle joni sika sa fendi kosam a huyti kettugol ngol hen mbatta jowa wona nebbam sa woniti nebbam ɗam kayna sa hayni noon daña nebbam seeɗa min daña cuɓati woni sumalle o ɗum woni sumalle o woni sumalle huɗo suuf holno cendirta ɗum huɗal sumalle ko ganduɗa ndiyam mofta e sumalle mbiyanmi sumalle o waɗi sumalle jowo ha joni iko sumalle tan ganduɗon sumalle o ene wawi wadde kaɗam ene wawi wadde ndiyam eyyi hen hunde foof waɗi tan kono hutorte eyyi hunde gotum no wawi taw hen banggue foof waɗi kono hutorte no wona kaɗam ɗum ɗon no wiyete ɗum ɗo wiyete ko mbasu mbasu ne ko yahata de mbasu no waɗe lacciri waɗe warga waɗe sukar ko welɗa fo no wawi hen wadde saabu ko mbasu wiya wadde ne heewi ɗo ne heewi ɗo oɗo mawdem motan oɗo ɓuural famde e gueɗe ɗe nene jaam hiiri hire jaam yettode Diallo nguɗo mbeɗu hol suka e beɗu men oɗo mbiɗo min gotato kelli amen min gadda hoɗo amen sol goppo min gadda gombe amen gawri kelli ko lekki e baaji sol goppo sol goppo hoɗo ɗum ɗo no wiyete gombe ƴettete koye gawri joni min gadda ɗum min ndendir min caña min guetto ɗum ɗo ko fewware wiyete min comoro mbiɗo ngu joni min kippa e laal he laal ngal fendat siko fendi feddande min koyto so min kuyti min jo so min joyi min kayna so min kayni min loowa so min loowi min defa ñiiri amen min li'o hen min kedda cuɓade min totta cohloñ moƴƴo no woodi ha joni ano woodi ɗum haɗam yaade yomi yi yomi yi Binta koye ma paami baba salamu aleykum an kam wona élève ma taw ko a jangguɗo gaynaka tan ko tata mburel e mbaɗano koko ɗum mbatta luwaɗi en wallahi ɗum mbaɗaymi de kam taw comme élève gonnomi goppumi janggo gartumi gayete photo hoto goppirɗa min goppirmi ko CM2 dañmi entrant e CFO fof gartumi ɗo yen gontumi gaynaka gonɗa gaynako anne baba anne ɗum ɗo ko ɗum ɗo yahata ɗum ɗo ko leyel tufurguel woni ɗo yete leyel tufurguel mi fendat fedandam ha par mo hoyto mi sikkoɗam ari mi nokki hen kosam mi waɗi hen ndiyam mi tufan ɗum waɗi hen sukara walla mi tufan hooram yara walla woro hen kaɗamam mi yara
no mawɓe waɗa mbaɗa noon den ni so mawɓe waɗaɓe jehino haare walla pelloyi walla koni walla gattino tufentono ni ne waɗe ha joni yawta ha nane subaka nane subaka ene waɗe sohna Binta ande a wayi Dakar annene ko gaɗaga ko ande ngal ɓirdugal ko yaata kaw Abou gal ɗo ɓirdugal koko ɓiroyata joni eyyi koko ɓiroyata joni joni mbeɗa ɓiroya ɓirdude kay mataw ko ɓirdugal mataw ko sifa goto tan walla sifaji goɗɗi joni sika ɓiri joggueɗa ko lalorgal maɗa lalowo he sika lalowima e artiri ñeeɗa kosam dokka yimɓe jara tofana ɗumen mbaɗana ɗumen hunde foof eyyi ɗum woni meccal amen ga kaw Abou te joni komin gaynaɓe joni tonde yeeyoɓe eyyi yayoyam agayi anne nguuɗo mbeɗu nguuɗo e mbeɗunani go ko gotum walla wona gotum wona gotum ako senɗum nguuɗo ko kelle ɓole mbaymi ako kelle ɓole tan ɗum baaji kelle ɓole e sol goppo e sol goppo eyyi jooɗi mbaymi cañilam mbeɗa ñoota ha heeɓi ɗo pawme lilam guil ɗo somi ɓiri naggam mi waɗa hen mbeɗa lalwo mbeɗa rokka hen yimɓe mbeɗa fenda mi wulnat mi waɗa laalam ha fendo mi woro hen mi yara mi haara mi rokka hen nayeɓe nden mi yiyano wasde yonke kuj eyyi cumalel ngel beela waɗe laal ha fende cumalel ngel nani mi naayo mi yo mi wanja e leel gongel mi adda korel mi waɗa ni mi watta e ndiyam mi tawlo ha feewa jaam sumal koyema paami jaam sumal ngelɗo cumalel beele sumalle ko nafanno nden ko haaju non kuuto ɗum walla joni hen ganti kaɓɓiɗo kese ngari ha joni mbeɗa min kutoro ɗum min jawat min pendat min kuytat min jawat min mbaɗa e sumalle he min joppo min pewda nebbam ɗam min kayna min loowa min liiri hen fof min kedda min totta sukaɓe cuɓati mucca eyyi sukaɓe tan muccita cuɓa mawɓe ko muccita cuɓa hay mawɗo no mucca cuɓati woni holɗum tan ha yimɓe paama cuɓati ko deƴe nebba siko defama ha ɓendi waɗata koko wojji less looɓa nebbam ɗam gacca cuɓati ɗe cohloɗo fof mucca eyyi a jarama noon no mbiɗen nane en kaali ɗo ko feego waɗaɓe gardugol Alhaji Boubacar Djibril Wade Sow woni koye commune mo Labgal en jetti Idrissa Diop maire commune o e wondi muɗum kala on jiinani to banggue unu ha joni gasani ɗo ko cibi gaw fete sikite sammite laccire surtine caggal mum e gayɗo e bandaɓe ganduɗa ko bandaɓe rewɓe jignaɓe kamɓe jogui faate gaynaka e pendugol kosam ɗam Allah jarama jango ɗo ka ten ha lawol gongol ko RTS e Pinde TV ha gongol so Allah alam ɗo jaaɓi